won wiide pullo e arab mi jeeɗi ma pullo e jef mi jeeɗi aray ndaaren ɗo mi holla ɗo ndaaren ɗo so tawi ko noon ɗum woniɗi e soko yimɓe wonɓe sous influence arabe ma sous influence forte naate waɗugo livreji defte winda inna ɗum noon kono woni tawa nano wonide fof ko sous influence forte ma arabe woni mum ɗum noon haray waɗay ɗo iɗen yawɗo ɗo ka vidéo jago ɗo haale ɗon ɗo kadi naddude ɗo kadi fanti procédé go wondema pular koye haala africain jeeya c'est-à-dire ɗum ɗo fof ɓe ƴettugol pular haɓɓe ɗo pullo on pular ngal e fulɓe ɓen ko matin jeyde arabe fiyo wi'e pullo e arabe no jeydi sabu ka diine islam donc ɗum ɗo fof ko ɗum woni jiɗumen fof to yaltina ono pullo e nder afrique pullo ko africain pullo wona arabude few pullo ko africain donc joni noon ɗo en hollay seede goo kadi wondema pullo ko africain pullo e arabe no bonkusen wona hunde wotere donc ɗo ka arabe iɗen mbaɗi ko wiyete féminin e masculin dele e gorel ka pular ɗum ala dele gorel ɗum ala debbo e gorko ko diinaji ɗi waɗi ha ɗum hande hino serti debbo e gorko no serti ko diinaji ɗi diinaji porto e arabe d'abord arabe attinaɓude e porto après ko ɓe naadi e hakkille meɗen debbo e gorko no serti ya ɗum ko gorko woni e dow e hoore debbo ko ɓe naadi ɗum e hakkille men hay ɗum ala woni noon haala africain kadi hay o woota nodata haala africain hay o woota marko féminin e masculin ɗum ala so fuɗɗiti ɗum e nder afrique fop haalaji afrique ɗum fof afrique enen africain ɓeɗo naade arabe naade ɓe marocain ɓe algérien ɗum fof ko ɗuma ko métis arabe noon donc so ƴetti ɗin haalaji ɗum fop ala masculin e féminin ɗum ala deel e gorel joni ka pular ƴetten ka pular ka français wonne cet homme siko gorko o gorko naare article on ko o gorko siko debbo ɓe wina cette femme o debbo donc yi gorko e debbo fof goɗɗum fof o article on ko sanata kaga arabu kadi ko nun ko hunde wotere haza wi haza on oɗo haza e hazihi donc haza woni gorel ngel masculin haza arrajul ko ɗum o gorko hazihi almar'a ɗum woni delengel o debbo donc o yii ɗo no waɗi article ɗo haza ce avec tir à la fin et hazihi avec cette oui article ji maɓɓe ɗin kamɓe on ɓe fof maɓɓe ko hunde wotare indo-européen on fof haalaji indo-européen haalaji asie e porto fof article ji maɓɓe ɗi no woodi féminin e masculin haala afrique fof féminin e masculin ala article on ko goto ƴette haala wo haala ka faala ɗon ha hiɗon afrique du sud fof haala wo haala africain ka ƴettuɗo article ala féminin article ala masculin fof ko hunde wotere debbo gorko fof enen kadi no fota rek enen debbo gorko fof kadi ko même titre no fota rek oɗo ɓura oya ko complémentarité woodi noon avant ɗi diinaji maɓɓe arde abrahamique hay ko complémentarité woodi c'est à dire ko oɗo timmina oɗa kadi timmina oɗo kono woodi no kono ɗi religion ji ari naadi e hakkille men wondema ko gorko no ɓuri debbo ɗoɗiɗen ɗum noon on continue donc min haalirani on no ka pular e ka haalaji africain e arabon mi haalani on nane wondema arabon no existe sino ɗuuɗi ha ko 2300 ans mais pular ngal ko fanɗi wo ko fanɗi pular ngal ɗum ɗon c'est attesté ceedeji mum no woodi pular ngal ko fanɗi o ko hande heɓi duuɓi guluji jeɗɗi joni ka yahuɗa ɗo duuɓi guluji jeɗɗi o haray a naati e nder Égypte
ayawɗa duuɓi guluji jeɗɗi yo haray a naati e nder Égypte joni fof a naati e nder Égypte ayiɗa hani haalude ɗa ko ɗon hanuɗa ko nder leydi Égypte gila ɗon hanuɗa ɗaɓɓutude ƴiwde pullo haray ko gila ɗon ko nder leydi Égypte hanuɗa na ɗaɓɓutude e nder ɗi ono so joma pullo